assalamu alaikum yewiyankoɓe Windere TV min calmino non kala kuɓal min ñaagani mon Allah moƴƴere ha hande e koko faya ko tan min mbino on lancement 4 ans Windere TV amin mbaɗa ɗum le 15 février to Travers Night Club à partir de 16h inchallahu rabbi donc noon bandiraɓe ɓe fof ne nodda hen e keewal e peewal machallah hay goto woppaka noon tottaɗo carte emo tottaka foof ne nodda e keewal hande noon amin gari ɗo hennene galle Diewo Diop ɗo e cité 3 machallah cité Seigne Mansour Sy borom daara ji hande ko ɗo min gari addandemo carte makko invité d'honneur min tawi ɗo noon machallah une très grande dame hono Néné Lo machallah Néné Lo noon so wiyama machallah humpani hay goto yani mbarodi nani ŋuñago muɗum ene wonde kaw Maha Sy kamɓe min tawi ɗo henne kadi Diewo tottiɓe konngol e carte o donc noon hande ko kamɓe keɓanta Diewo Diop kartal muɗum ɗo e Pikine Icotaf kaw Maha min calminima. Seydi Bal min calmitima min juurima kadi min ñagani mon Allah moƴƴere min ñaagui jomiraɗo kadi koyɗe ɗe garɗon ɗe ha jettiɗon ɗum yo Allah rokku mon koyɗe kadi ɗeɗon kadi ha duttorɗon ɗon gardan ɗon mbiɗon carte ko d'honneur ko Diewo Demba Ousmane e alhamdulillahi rabbil alamin Allah ombo bismomon ko addi foof o itti konngol tottemin ombo bismomon e kadi ombo welte garangal mon nde wonno o ala ko wona onon kadi on ngala ko wona kanko ɗum noon son pellitimo suɓade e nder bandiraɓe ɓe foof e on koktimbo ko fotina kartal invitation d'honneur alay sago kadi o arono to nde wonno ko guddillo ton ko kanko jeeyi kadi onon kadi oɗon mbaɗi remercier ɗo paaɗen ɗo kadi yo Allah hokku en hen kadi ndam ko soyna ko yo Allah wat ɗum eɗen ñaagui ɓiɓɓe fulɓe pop yo garnoto e ɗo par ce que ko saaha mumen ko kañumen jeeyi wona onon mbaɗan ton koye monte ko kamɓe ɓe mbaɗante ko kamɓe ɓe mbaɗante ɗum noon kamɓe waɗanteɓe yoɓe tinno ɓe gara ɓe ƴeewa ko mbaɗante ko feewi hen ɓe ndenda hen ko fewani hen kadi ƴeewe kadi holno fiwirte ko saabu onon kam mbawɗon ko jogade koyɗe mon e jogade jiyanɗe mon taab oɗon jowon e beeli e nangue e nguleki oɗon jilanoɓe koko wiɗiɓe ko ɗum noon ko faya ko yo Allah fewnu ɗum Diewo noon ne bismo mon ene bismo mon kadi avec fierté omo welti hen nde wonno ala ko wona onon ko ɗum tan wonno ko joguinomi mbeɗa haala hen so ɗum ɓenni paaɗen koye Néné Lo paaɗen koye machallah une très grande dame mo ganduɗon so wiyama Néné Lo kam ɗum kam hankkadi ko ɗon tan haadete goɗɗum foof fawetake hen saabu machallah haymo yiyani mbarodi nani muñago mum Néné Lo hol yiyande ma e hande arde min ɗo henen addande Diewo Diop kartal muɗum invité d'honneur kadi e hol yiyande ma e Windere TV. On calminama d' abord kadi mi salmini kadi yeɓiyankoɓe kamɓe kala no ɓe potiri nde wonno kucciɗɗon koye Windere TV tele ɗo ganduɗa hande ko kañumen juule e jamanu ko weltade so tawi Windere TV ina waɗa 4 ans mum d' anniversaire miijima hen Diewo Demba Ousmane Bonde debbo mo hoore fonde Thile Bumboy Ndiaye on mbaɗe place nde wonno wonɓe ganduɗa kam so tawi programme ina waɗe taw ko pulago fotani ijirede kanko noon Diewo Diop omo jeeya e ganduɗa kala ko ina waɗe e to banggue pulago omo foti siftorede hen on mbaɗi ko moƴƴi vraiment on beltanama no fewi kadi o jaɓɓima on no neɗɗo foti jaɓɓorade bandum ni kadi min kalta koye dow inde makko omo welti hen no fewi no fewi no fewi saabu so tawi oɗon mbaɗa oɗo programme no way yajde no way mawde ni e no way yiɗede ni neɗɗo foof ina yiiɗi noddede hen kadi hay mo nodda kadi ina paari gam arde oɗo ñalawma ganduɗa ko watte ko to Travers Night Windere TV vraiment anniversaire moɗon emin ñaago Allah yo mbat ɗum duuɓi ko weltare tan no fewi no fewi e Diewo noon e bandumen e sehilaye mum e pelle mum foof gandon inene paari gam ñalawma o nde wonno ñalawma o wona ñalawma seeɗa ñalawma o famɗani nde wonno saabi ɗum ko Windere TV donc eɗen gandi Windere noon so wiyama tan eɗen gandi noddinne ko kala machallah min nani haalma waɗi fayida no wini tan bandiraɓe ono fof oɗon ñagade garton e keewal min mbino on Windere TV machallah ne waɗa hen lancement film documentaire ene waɗa hen aussi prestation artiste ne waɗa hen aussi des décorations donc ono fof oɗon nodda e keewal kaw Maha so ɗum ɓenni holno jiiruɗa Windere TV machallah Windere TV noon e ala ɗo daraki kadi ala to yahani ala ɓe tottani micro holi yiyande ma e Windere TV. yiyande men ko weltare no fewi e yitade hen hoore no fewi mi wimon nane kongolam onon on mbaɗanani koye mon mbaɗanto ko pulago ngu
mbaɗan ton ko ɗemgal ngal jolta ton ko hujjaji ɗi ko woni fof yo yiito hen hoore mum haala hen metti mum wasitaɗo wawi yettade taw wawɓe ɗum ñawdude ñawda ɗum ko liggey noon ko katantagal nde woppude haaju mum rewa e ko welata leñol rewa ko yoltata leñol wona hunde wemde ɗum noon ñagate Allah tan ko darde mon ne jogui ɗon nde nde dari ɗon nde yo Allah wallu mon hen pamon kam yimɓeɓe ne keɗo yimɓeɓe ene jeeɓa ɗum noon ko darde no feewi yo Allah wallu mon e darde nde minen kam amin jiihen koye amen no feewi kadi amin belti hen no feewi haalama waɗi fayida no mbiɗa ni kadi jeewo bismima min machallah kadi teddini min haala pular noon ne mbiya ko teddude tan wawi teddinde vraiment o teddini min o bismima min kadi yo Allah yoɓmo moƴƴere kadi nenelo so ɗum ɓe kadi holno jiiruɗa darde Windere TV ganduɗa Windere TV ala to heddi kadi e dow jeeri he guila to mankaɓe ndiyam mankaɓe laaɓi ala fof to Windere TV daraki hollirde caɗele ɓeɗon kadi mbaɗa wawi wiide hande feccere e caɗele ɗe degli à cause de Windere TV donc annene hol yiyandema e darde Windere TV darani leñol ngol Windere noon ko kala ko Allah windi ko ɗum woni ko Windere TV darani oɗon darni ADN oɗon darni jamanu o foof puulan ladde ɗe fof ne hayɗo ɗulan kon darniɓe ɗum Windere TV ala ko heddi saabu aduna Allah o foof hande pulago yi darde moɗon yoltugol mon miijaji yaade mon e tereji ɗi jahone fuutaji ɓurɗi woɗɗude laddeji ɓurɗi woɗɗude on ƴeewani mbulekki on ƴeewani jangol ngol on ƴeewani henndu ngam wawde andinde yimɓeɓe walla hollude yimɓeɓe hande no Windere nde aadori none darori gila e caɗele mum hay dañal mum hay ɓesguli mum hay kuule ɗe hay gese ɗe ala fof ko Windere TV heddi ɗum noon so tawi télévision mbaɗo no Windere TV ni Allah addi ɗum ɗo hande e jamanu o mbeɗa sikki hande pulagu wiyata ko soynatano so tawi saami tan yo hocce nde wonno Windere TV vraiment yimɓe fof ina belti e Windere TV saabu vraiment minen kam emin mbaɗa ɗum suivre no feewi emin jii darde Windere TV emin gandi kadi ko to woɗɗi min o ƴeyanmi Windere TV ndi mbiyami tan ko ha yeeso ko lawol e Windere TV wiide tan bandiraɓeɓe yo mbattu haqqille mabɓe e Windere TV saabu Windere TV arani ko pulago arani ko Afrique arani ko Europe arani ko monde entier saabu wiya ko Windere TV ɗum noon kala ko Allah windi ma yeeɗo guila e gueɗe mum kala machallah ko welam may weytade noon no feewi e weltade ma Dieynaba e salminde mon ami mon frère Oumar Dorokume Odeka nde wonno ko ɓooyɗo darnade leñol ngol darde makko ina yooɗe leñol ngol kanko pulago ala galle makko nde o dari e leñol ngol nden kone metti nde ladde nde sukki guiye keewi hulɓini ko nden o feeri o naati e lawol ngol ha hande wonɓe ganduɗa hande so tawi mbawi joɗade radio ni ina kaala ko sababude makko ko kanko ñembinta ko kanko ñambar e banggueji ɗi foof donc vraiment Oumar Dorokume ko neɗɗo baɗɗo fayida kadi ala fof ko waɗanɗo hande oɗo programme batteɗo mo ganduɗa ko anniversaire 4 ans ganden o ɓooyi wadde gueɗe baɗe ni eɗen gandi o waɗi ɗo henno festival jettodiren ko wona goho ko wona ɗiɗi ko wona tati kadi eɗen gandi machallah kala nde o waɗi pulago arat notoro e ma saabu ko kanko fotiri noon kanko Oumar Dorokume donc erade tan leñol ngol yo mbatta haqqille mabɓe e Oumar Dorokume e darde mum e leñol ngol vraiment hande ɗo tolni ɗo wona kanko ni foti yaade mo fugga dammude non ko leñol ngol foti ummade en masse ngara darno Oumar Dorokume gila ko suuɗi ha ko feeñi ɗum noon pulago gaare e Windere TV on dañi télé moɗon on dañi ɗo jiitoɗon koye moɗon monti gonɗinani ɗum woni Windere TV ɗum noon yo yaaru yeeso vraiment nennelo haali haala ka foof kadi Windere TV to wiyama wonde to dari foof vraiment kadi wona e wawde ɗum kadi wona e joganade ɗum moyen walla ko ɗum mataw kay ko yidde tan kadi e yidde darnade leñol ngol kala ko muusi ɗumen amin jiiɗi yaadude e mumen donc noon ko ɗum ɗon woni Windere TV no wiiri ni o haali haala ka foof ha hande kadi amin mbiya on yon mbattu hakkillaji moɗon le 15 février
2025 to Travel Night Club à partir de 16h paɗen koye événement 4 ans Windere TV bandiraɓe ɓe foof ne noddato ne keewal peewal son gari kadi machallah mbason darade gowal ɗum noon addunomin ɗo hannde kono min mbino on ni addande Diewo Diop carte mum invité d'honneur ɗo e cité 3 Nenelo carte Diewo Diop nani e merci ɗum noon machallah min jaɓi ɗum kadi min jaɓiri ɗum pulago min jaɓiri ɗum kadi yidde min jaɓiri ɗum kadi yidde adde ñane en mawnude ñalawma o e rendude e moɗon ñalawma o rendude e dendagal pulago mbeɗa tan hay goto mankata so Allah jaaɓi inchallah mamin mbad délégation timmuɗo en masse min gara min noto Windere TV ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe kono min mbino on ni tan ha hande ko faya ko tan événement machallah pattamlomo payaɗo événement mawɗo Windere TV payaɗo le 15 février 2025 to Travel Night Club à partir de 16h min mbi on bandiraɓe onon foof yon gar tawtere ɗon wonko ganduɗa hay goto hoto jaaɓa haltanede ɗum gaare jiiron guite moon Windere TV ne waɗa hen lancement film documentaire ina waɗa hen décoration ina waɗa hen prestation artiste musidɓe tedduɓe min dokki on rendez-vous le 15 kadi min dokki on rendez-vous e invité goɗɗo inchallahu rabbi Windere TV ha yesso ko lawol